Allez, mesdames, messieurs, assalamu alaikum, coucou à tous. Rapidement, on va aller à la recherche d'une maman. On dirait à mon site, donc on va on stade de la welta ni murad mi len jawde fello mi yaari mi dabbita be yummiraabe don andi mi futtuno do yummiraabe do don andi mi futtuno yummiraabe do tawbe rondi birkire ngari men darni be fi ñaame ceeji ɗi ɓe wayti ɓe hulay bo min andaka maɓɓe exactement mais ɓe inno men ka hoore kel ɓe ɗo no rewa ronki na ronki kamɓe ni hande gatta ɓe huluɗode assalamu alaikum. No aifi? Biro? Biro on jarama. Biro? No aifi? Hono wonɗo guno? On anditime? Accu men yewta oya? Konto honto yiduno ɗen? Hanto. Fay ɓelle. On hollano men yande kamo. Wari hollon men. Wari hollon men. Ene wonata ka lele kundo ka konto ɓe hoɗi. Ta hoggo. Suivez-moi. Hein. Donc andi si ɓe yumina ɓe wurnino birkire men futti to. Yeah. Parents souffrent au village. Yeah. Ah, tu m'as fait non, non. Quanto cambere? Quanto? No, no, non andi cambere. No? Oh, Artung ayanata. Amorto tako. Aja way go remako. Fuswata. Ya utun fuswata. Jarama. Bye, Pepe. Oui, jam. Tu peux enlever devant la caméra, s'il te plaît? Oui, jam. Oui. Hi. Buongiorno, bene, ya pure vedete la camera, non è? La camera.
Yunu dong. Na metti wonde haronki. Ko fonye ni Una do de. Na fu fonye be ko. Na fu ina ko do yamo. Ko dum de. Ko do me on hebude ko men. Ko do. No hayfi. Mi do janjang. Ko belle. Yetu dalla. Adani be ko be jodo. Me yeyi bir. Me hayda ko to golon hande. Do ngandi ti me. Me andi ti o me de una do. Kono sai hidure. Na. Kono sai hidure. Ko leito. Allez rapidement on va se quitter hein. Hare be ngali ka mo hande kale. Awa de. Ngani de nyane me ardo yi today. Me fodi on sala jabi sibe ari. Me arta me yude golle labbi. Me rewi do yettu gollo me andi hare juldere no fandi. Hay don hatto jinni fi ma fi julde. Ko nandi e mudum. Hare ko tanti ye be yakiri ni fiala ma re. No ko to bona ponje. Tele. Juude didi wonnata. Hare e do go didi tati nay joy. Je ko je na sappo. Ko tanti ni matula won be America adani me zakkaji men sentude hara men ittane 1 million goto be Jaram. hay so wulaade son wolo eh ade Jonnuɓe. do wolo Wulaade. Jonnuɓe. on wula on don hulude Wulatabe. Jarama. Fo watta Cheikhouré. La juhira moƴƴere boyde ha ɗo juuta dandan koje aduna la kara dandan tampere baba Allah andi ndon e sadaka on jarama on wonon pottitade Tan hulu. hulaɓe on wonon pottitade on haajo non on anda Allah mi andi ti on jaaja mi andi ti nene hey e be jarama di do me kon wonon pottitade na fuy ɓe na fuy koɗum ha ɗo juuta jarama Allah dandon tampere no ta moƴƴere barka ko do don Ade, non maro, attends s'il te plaît laisse-nous faire s'il te plaît ma chérie Ariga. haray dum da ko do wonon don labbande birki on ne nyande ko ɓe mahanami ɗo de si ndungi kuri ala de ton doga so dogi la no mi ay boy woni na dogude ni woni on doga la woni fiwde mi ko ɗo mi defa ɓe fuɗɗilamma hande ɓe fuɗɗilamma hande kono masomɓe ɓen hiɓe yehi o jiye ga mahugode hiɓe ton jono nyande be ko rabbon birki ko mbuɗi ɗinayi alawe ko mi soodu birki on mi ko ɗum jago ko ɗo ɓe wallamma hande ko ɗum yiyata mi inoɗa ɗon nder ñande la rondi ko mi addi mi soodu mi adda ɓe mahanammi ko ɗum ko birki e wotere mi do rondi ko hari yohana woni ɓaɓɓe ko ɗum yahanay won ɗum ɗon naare do ko ɗum de jarama laɓonde ha ɗo juuta jarama jaya to ne nanni no dandan koƴe aduna e lakara on nden bobo jusqu'à présent mesdames messieurs la peur hein donc anaɓe Allah on nden ha ɗo juuta nene yabbe mi walla ulgo seeɗa mi yahan mi unota ko acce kaña on en do ƴettude mi wuro mabbe on woni seeɗen ka ko ga est-ce que ko do ya ade wa mi marano itto allez la caméra s'il te plaît dandan tampere quoi accu be mala hore mabbe ko ɗum ko ɗum jaya on jarama una ɗo ɓoƴƴe barka jaya ɓoy nden ha ɓoya juutan non faɓɓe mbarkina men biro jara barka moyri on do wadde ko mboyri woni e unde ko ɗum woni e unde a wonon don do ko goɗɗo jonnila ye mum ɗum na ɗum wona ɓurayno fo ñaw ɓamɗande ɗum kam ben do ƴettude mi wuro mabbe ko ɗum kono foññe koko fo yino ɗo lan ɗumanno to nde ñande ko ɗum ko goɗɗam wonma addande muna ɓe yoɓanmi ko ɗum ɓe seneɗo biro na seneɗo ko ɗum ene onon ha joni ko won ɗon dogude accu an yaw to ma chérie laisse nous avec s'il te plaît d'accord reste ɗon won noon takko ɗo won ɗon ha won ɗon nani biye won ɗon lince kon ɓorni kon miɗo gollude jam nene min ni e ɗuma honno ko ɗo foñ son uni ko joli wakkata ɗo ko korum ɗiɗi koko semmi korum ɗiɗi ɓe jonni la population minen soƴƴare e joni nene min inname wawi waɗa ngol ɗo fof awa jaga
kono nyande men artiga wo men andite fimo awa nene bira nani nene ya jaja minani munye nan nene minani du anade munye nan nene munye dogu nene jarama kadi ni hore lawol kadi minandi ode dum hari la hewtina jama tere du anade sendam e tampere onon modum en alla boyni don habo ha juuta amin jarama amin ya rab ngari jarama kana orgi fawta jaja orgi fawta andi ko fello fof ko tuɗa na fo o foña ɗum matti nene harbena wala laɗo oyo dey yurumi wonde haɓoji do anaɗo ɗum ɗo no yoti ko wese na wese mi wesu est ce que no mi kono ko ekkitagol nen bira ko ɗum ɗum yiɗo nde ñande hiɗa rondi ɗo jarama koni kana kamen bonno kadi na fuy jaay na fuy komi ɓiɗɗo mon nan ñandi nene bira ñandi nene min ko mariama mi wiyete awa giɗa Allah min kadi ko pita ɗo mi heɓami jande mi andi jaay mariama feƴƴini benga feƴƴini kono woni radio mi woni gollude yo mi andi ode kono ko pita ɗo mi heɓa awa ɗo mi jaay jande mariama ko mariama mi wiyete non nene kono woni miñirawo marli na ɗum ko ɗum awa nen bira jarama Allah boyn Allah accu sabuji ɗi jaaga meɗen ɗo boyn nani modi mon komi ɓiɗɗo mon nan nene awa nene on nani nani jaay on nani nani bira on jaaɓi nani nene et donne nos mamans au village et donne nos parents ça fait plaisir oui ɗon den haɓa jewta jaaya ɓe wotali lan kam andi kamen ga ɓay moƴƴereji ɗin wela fi donc araɓe huliti ha joni kono ko ɗum e laala ko ɗum jaay na mi heeɓi hakkimi na huy ko jarama way ko yamudade ka griyagal annaɓe ɓesugol won nani wono wadde e min ni wesaki biro ko andu o yiyami allah fala wallugol on kono nene me yeyi nani ɗo rewata oto amen ko ley gaga ka felloɗa ay ko fi nayɗi naati gasi naati ko noon tumoni ɗo nene namenen tunde moƴameno ɗo ɗo jaga oui ɓe jam hiɓe jam mbeɗen yetta ɓe lannosi ɓe jam nani allez on continue alors on rentre chez nous nene albarka nan ne yo allah yoɓɓu on na gani ɗo uno naɓano naɓorano poti o woye barka ne yo allah yoɓɓu o Allah ko amin haro yawali mbuɗɗi nane on fait du sport woyi mango fewndaji ɗa on non ko mango señini ka o brek biro yilteɗo barka nene awa o jarama buy amin amin Allah awa si Allah jel amin amin Allah amin joni noon ɗo kamen ga ko yiɗa ɓe wuɗo waɗa naare koy koy acci mon a ɓawa ma awa ɓeɗeta aru belan kallo harami kala caméra o ɗaali ɓen awa o jarama buy nani barka ɗum Allah mi hoolaki mi wawa ƴewa wawaji on mi weɓatama no mi feƴƴira ko ɗon ƴawata ade ƴaw tum keɓe kañum ko ɗo rewata ko ɗon kam ƴaw ɗum ganda Quand on vous dit l'homme
et la femme sont. Tani. Ah, ok, ah ouais. Que l'homme et la femme sont quoi? Vivre, ouais. Ah ouais. Donc, voilà. Mais nous avons carburé, hein. Je te jure. Nimero yangu. Jana ya mami yauti nani? Tamar don téléphone. Awadu do. Abla oli jama yinkel là. Tu as vu? Pas évident. Je te jure. Eh, bien regarde quoi respirer un peu de goût. La mironti. Yalla. Abla, comment on va retrouver l'autre maman? C'est devant, non? C'est devant, quoi? C'est devant, oui, il bénit. On ne mange pas ça, non? Si. On nyame. Tele ibbe no nyame. Ibbe no nyame. Me ulani ko gabe be kuwa idumaji ni. Kuya. Ibbe no kuye. Azina ku ibbe himme mata. Be kuwa idan lette men denga ka. Je veux pas tenter. Do ko jibbe ni dum ko kam nyamata dum joni. Don dum ko fi ciudi. Non no nyame. Si no nyame no. Parce que wana joni dennabo. Voilà. Wana dennabo den wade ko ha ko do e kebe den ko dum be watta ko horde. Voilà. Mais. Andi jibbe kadi ko façon buygo ka. Ni malanga. Ni le malanga. Ko lo do yaari ne. Mais oti bururele. Et oti blawo place oti amende muste. Et nous sommes très fiers de ça. C'est ça aussi le boulot. Pourquoi vous mes amours? Oh là là. Moi le flyer on dit on dit on fait. Tu an kay ta sonko enen ay dambi. Ida goy. Renta wodani ke. Coucou mes amours. Ay mo dan wacci di mo tan. La anjare. Ene ko dan anjare makana. Oy. Do ko dum do be do ko do on. Kambe fulawa on to ne. Do ko do asata. Manuellement. Nous allons pas vous laisser nani. Hein? C'était votre Mariame Touré, toute l'équipe sur place.